nee na Gallé. Naam. Ñaw ñu ñu programme to en kiri de. En kiri kay. Bismillah. En kiri. Salam alaykum. Salam alaykum. Dem kiri don. Kireja. Kireja. Dem tan. Ko don tamper. Ono ka mbaan boyani fa dami. Bismillah. Babu Gallé joddo. Ala babu ati babu Gallé joddo. Jara. Hey. Haa adi ya ñangen ngari. Hankadi no ni alkhali kuddo dendu an bismillah atottam kongol ya ha yey kay yaña kono biiru da ni tan affaireo ari ha yettima ni kola 20 et le 21 inshallah ne hawra nyalawma samedi e dimanche an hawo holbe nodda e nyalawma odon nyalawma odon non nodda hen ko ben yodbe yontade posanabe cegene ne ngacce yontade woni holbe en noddi hen bandirado men gorko modi samba wagn et madame inspecteur sow et parrainage men deux premier jour woni wa tour samedi neuf sa jekka an tam haw e holbe ngol invité ji men invité wuji men ko khalidou ndiaj e cierno modi comité e holon kadi eden jaade hen amul pullo eden jaade hen kadi on gorko joddo jontare moftanaade ci gineji mu woni holon abdou kamara eden jaade hen kadi hay odon biereedo maba gisi woni boccisiido baram de badjoumi mi dako le 20 et le 21 avec le nogas et nogas bu programme balle nogas et nogas bu un programme no pewnen ha few en nodi kan fof daruna be ala fof lega fof nodi wurmo fof nodi diwan fof nodi ka fof ngar be tawtare on jaram allah jaram yalla ha hokkro men tawtare amin enen nodi hen dendangal wuro ngo fof daru tibunaabe fof nodi hen seret diola mandinke ndiago saro kulle fof enen noddi hen bamal non hayso aran ma won mo neli ma be ngar ma nelal moko yotta haado mo meeda yide non beji cukolal keccel yo ar ñene hen ma nan dum lol ngere e kewal ngere e kewal on noddam onu fof Omar Daya kono biiru da ni tan wadde non hongo heddi holon heddi woni nalanke men on gorko jontal jol dow woni Moussa Diaw ko kanko jaadete ne jammaaji ididi wadden gacciani hay goto kala non jodi nodo ina fadi nyalawmo yo andu nyalawmo yettima comme no mawndiragal men Amad Tall wirni kala nogas e nogas e goof en gacciani hay goto enen jaade hen non e Amad Tall jaaden hen bandiraado men gorko biyeteedo Omar Daya e gaajo jaaden hen kadi gijiragal men biyeteedo Mayram kono non honko heddi on debbo joddo jontaalo ciot fofa naado cegedeji ne ngacce yontaabi woni yaay ñang non ngandi a koy men heddi de kono yetti hon wadde non hawa a haali haala ka fof wadde non gasi comme ari ardi fedde dande leñol onon fo on ji ari ardi invité wuji men non no mbayno leydi nda baba baydi mal non hayso arañ manel wadde bandiraabe sikilaabe ma wul ma wel te so jogori ubde tan en ngacce